يا نبي سلم ثم سلم على النبي أنواني يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أنواني يفنى وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feñjay ɓataake bindaɗo naasaande jeeɗiɗi silto hitande ujune ɗe nogas e tati ɓattakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeere waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée diaspora o kala machallah ñooro jembuk amin keɓa calminali mon jamma e ñalawma saabu anduɓe ne toon humpitiɓe ne toon tenen ndewidi pulagu ne toon enɗam ne toon pinal ne toon ñeeñal ne toon kala mum ne toon dendagal bandiraɓe kala calminama beltanama leppi mon o jooji mon duwowoji mon kalɗo gonɗon ene yetto moni foof ɗo woni ne duwoɗo ene yetto ɗo keɗotoɗa yewtere nde ɓerde ma ne deeƴi aɗa rewidi tarihaji ɗi duwawma ne yetto amin no feewi ene yetto baɗɗo o joomu waɗani pop ene yetto alhamdulillah goto fof ɗo woni amin tini ɗum heddoto noon sosoɓeɓe koko wontani ɗumen poɗɗe ɗoygol soɓe puɗɗiɓe heeɗa tan ɓe ɗanoto so gasi ɓe pina soɓe duttini kadi ɓe ɗano so gasi kadi ɓe pina yo Allah ree noon kono musidɓe tedduɓe yewtere men ɗo jeeheten to Yousuf ɗo ne rokka mon docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke laaɓaɗo gandal mum bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en ko laaɓi docteur Djiby Sow noon safrata ko fibron kiis nem o yaltinata ha ɗum e reedu ma ha jiiya ha jibina ɗum eɗen gandi hande ko hunde hande rewɓe jibinde ko hunde tampinde rewɓe taw ko leɗɗe ɓole ala goɗɗum ala haydara docteur Djiby Sow tawete ko kiidira fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal joguiɗo ɓuɓri caɗele goragu caɗele ɓesgu mo seyɗani memi ko nonne kadi joguiɗo caɗele ko fati banggue prostate saabu eɗen gandi hande ko rafi kamniɗo yimɓe hewɓe hande ne cuuɗa ɗum kono ko rafi gannuɗo kanko docteur Djiby Sow mo safra ɗum estomac koyɗe musoje keeceje musoje koye musoje on docteur Djiby Sow noon sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko tonggode leydi Sénégal 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko tonggode leydi Mali 70 85 72 47 caggal ne mbaɗɗa 00 223 ceerno Haali Abdullahi Sy dendagal wuddurnaɓe fof ne calminma jimmiyaɓe ne calminma nen Dieynaba Abdoul miñum neni men mi tini ngari dokkuɗami ndi jiida e nen Mariam Baɗe on wakkata on ala haydara on ay gartogal ala kono en beltanimamaɓe kamɓe foof en calmini neniraɓe e kayiraɓe en tawno ha kayiraɗo ko poɗɗo nanguede ko jinnaɗo tinnoɗen e kayiraɓe men tinnoɗen e neniraɓe men tinnoɗen e babiraɓe men musidɓe tedduɓe ceerno Khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe gan sa garani yewtere men assalamu aleykum wa rahmatullah seydi Sy
nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo woroɗo winde nden wadde. Waaleykum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Saar, mi salminima no feewi, mi ñaaguima Allah subhanahu wa taala yo weli Allah wona e ma. En calmini dendagal juulɗo ɗo woni, kono en gardini calminali he jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En calmini jinnaɓe men yaaɓe, en ñaaguima Allah yo Allah hebbine mabɓe yurmede. En calmini jinnaɓe men heddiɓe e gurdam, yo Allah moƴƴanɓe, Allah junde balɗe hoccaɓe cellal, Allah renaɓe nden ka mum kerika. En calmini jinnaɗo men moƴƴo mo ganduɗa eɗen beltoro wonde ko kanko jibini en, eɗen jettira ɗum Allah. Moƴƴo karay sire jokkowo en ɗam, jiɗɗo jaam, jiɗanɗo neɗɗo foof jaam, jaho ko moƴƴi Dieynaba Abou Tafsiru Mamadou. En calminimo no feewi, en ñaaguima Allah yo Allah jundu balɗe makko, moƴƴina battane makko, yo Allah waɗe kala ko jibini barke, yo Allah hokkuma ñamde barke hey ko juuti. Seydi Saar, kono en calmini e jinnaɓe ma ceerno Abdullahi, kamɓe foof en duwanimaɓe, en calminiɓe no feewi, hay goto e mabɓe en goppani. En ñaaguimaɓe duwaw, en duwima nde Allah heddataɓe ko juuti wondude e cellal e kisal. En calmini baba Sildou Mbocc, gorko moƴƴo, ganɗo bittuɗo, beltortoɗo ɗeɗo jewte. En ñaaguima Allah yo Allah das balɗe makko ko juuti kangone, yo Allah hokkuma ñamde beelendi taani ko en, yo diwɓiɓe makko beelendi taani ko en. Ko wona ɗum ko en calmini ceerno men, guiɗo men, sehil men mo ganduɗa ko parnorɗo men no feewi, mo ganduɗa eɗen jetta Allah, eɗen jettamo. Sen mbawi joɗade hande eɗen mbiya Allah wi, nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi, en jettimo caggal ne jettuɗen Allah e ɗum. En beltima, en ñaaguima Allah yo Allah junnu balɗe makko, moƴƴina battane makko, yo Allah lowmo cellal ha heewa. Gorko moƴƴo karay sire, dewowo Allah, dewnowo Allah, gandinowo deftere Allah e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, mo ganduɗa ko jaam tan, moƴƴere tan woni haaju muɗum. En calmini galle makko fof, en duwanimaɓe kamɓe kala, en ñaaguimaɓe du'aw. En calmini jaategueɓe men fof, en calmini guiɗo men, sehil men, jaadiɗo men mo ganduɗa ko moƴƴo, mo Allah moƴƴini karay sire, jippinowo yimɓe, jaatigui ɗanniɓe, mo ganduɗa ko jaaƴƴo, yañani kala neɗɗo. Eɗen ñaagui Allah yo Allah yañanmo janggo. Aha, inchallahu taala eɗen ɗamini ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin. O wiyete ko Amadou Diako, ceerno Amadou Diako, en nawtanmo ha to Dabiya walla Agnam Liduɓe, no mbiɗa foof ene sella, walla to Jafanto, saabi omo jogui toon gueɗal ngal ganduɗa ko toon o itti ɗum, ha to ceerno makko. En calmini ceernajo o, ceerno Haruna Gadio, mo ganduɗa ko gorko moƴƴo, gando, kañumne kadi darima e walludemo e gueɗe kewɗe ha joni, jamma e ñalawma ko kamɓe gondi. Caggal ɗum en calmini jaatigui men hono Ifra Karfaso, gorko moƴƴo, gorko dariɗo, gorko baɗɗo fayida, gorko jiɗɗo moƴƴere, jiɗɗo moƴƴuɓe, gorko teddinowo, gorko jaɓɓotoɗo, teddina, duusa. Omo takkodiri cuddiɗo makko on Hawwa Sow. Seydi Saar, Hawwa Sow mi yiya makko ko ganduɗa weeɓani. Kala ɗo nde garɗa e galle he, a tawat ɗon fannuji ɗiɗi ha tati walla nayyi ñabɓe. Kala waktu mo natɗa galle o addante fannuji, so famɗi wona ɗiɗi, so heewi wona tati, nayyi, joyyi, taw ko fannuji ñamde. Kadi sa wona e galle he, sa fini ko ñamiri gaddanteɗa gondi, gaddanɗa wona tati, nayyi. So bottari yonti ko ñabɓe kadi poɗɗe noon addete, wona gotiri. So hirande yonti kadi ko noon. Jiidaka e ɓiɓɓe leɗɗe, fannuji no mbayi hewde. Ko debbo dariɗo, debbo dadiɗo, debbo mo ganduɗa ko karaysire, debbo jaajƴo, debbo mo ganduɗa kala waktu omono dari e fewnude ñabɓe gam arawɓe e nder galle. Yo Allah junnu gurdam makko, yo Allah hokkumo ñamde beeledi,
ɓesgu makko seydi so en calmini seyni karfa so mawnum ifra mawniraɗo moƴƴo fulɓe mbiyata ardi bonnani kono en calmini cuddiɗo makko mo ganduɗa kañumne ko moƴƴo karay sire coftuɗo alhamdulillahi ene wiye ayse sumare en calmini ɓesgu o foof kono en calmini mawɗo moƴƴo korsindo en toon ene wiye nen Kumba walla Jaari Jallel ko mawɗo korsindo en no feewi kono en calmini Hammadi Idi Gueye président fondation Nourul Huda taw ko ɗo e Europe en calminimo no feewi no feewi no feewi no feewi en calmini mawɗo men goɗɗo gonɗo toon biyeteɗo Kumba won en calmini kadi goto e jinnaɓe men nen toon wiye Faati Diop nawtemmo ha to Sinthiou Garba kono noon omo tawe ɗon e Elbef en calmini kala taweteɗo ɗon kono gato Amadou Diakou ga en jaltat ɗon jeen to Sanowa ɗo tan calminen bani men debbo nen ɗon en wiye Khadijatou Mbaye Kadia Mbaye jeeya ko Kanel kono ko ɗo Allah joƴƴinimo Allah waɗi en jisdiri e makko koye bandiraɓe o jeeya koye enɗam men o jeeya en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴanmo e gurdam makko yo Allah waɗe koye jibini barke sibi teddungal ngal o teddini en e oɗo saaha en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴan julɓe foof kono en calmini evronaɓe kala en calmini Gayel Gaynde Diago en calmini ɗum no feewi no feewi no feewi no feewi kanko e joom suudu makko Hawo Konté mo ganduɗa kañum woni sababu nadde men ɗon en jejjittamo en calmini ceerno Yahaya Guissé e joom suudu mum Guedde Guissé e ceerno Moussa Pam e joom suudu mum Aissatou Sarr en calmini Bandel Diago ha to Sénégal to en calmini sohnajo biyeteɗo Salmata Ndiaye en nawtimo ha to Boyinaji sababu nde ko tanum ceerno Ahmad Boyinaji en calmini bani men debbo goɗɗo jibinaɗo taw yettere ko Diop ñamowo ñebbe kanko e Salmata Ndiaye ko ñamoɓe ñebbe en calmini dendagal taweteɗo ɗon ɗo Evro ɗo hay goto en goppami Seydi Sarr calminaɗi ɗi juuti kono ko hen jeeya ko noon kewɗa wiide en calmini bani men debbo Aissata Abdullahi Sy ha to Strasbourg kanko e joom galle makko e ɓinguel makko en ñaaguima Allah yo Allah hebbine mabɓe nden ka mum en calmini Senjienaɓe foof en calmini Sorigonaɓe foof hay goto en goppani ɗum noon Seydi Sarr mi artira e ma konngol ciftina en to jaranɗo ɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama golle ma jooɗi peewi ɓe calminɗaɓe pop en pawi calminaɗi kadi dow mabɓe ndeɓe calminta ndeɓe calminanta en hettiyankomen ɓe kala nde tawno ko noon calminaɗi ko hen jeeya kadi ene duusa yewtere nde no feewi ceerno Khalid a calminɗa jinnaɓe men ɗo en calminiɓe ɗon en juurimamaɓe ɗon kadi ndeɗo yewtere en dokki ɗum kala neɗɗo jiɗɗo jinnaɗo mum kala neɗɗo pasniɗo jinnaɗo mum kala neɗɗo ɗoftiɗo jinnaɗo mum kala mo ufnota ko jinnaɗo mum kala mo weynata junggo jinnaɗo mum en dokki ɗum yewtere nde en dokki yewtere nde kadi kala neɗɗo bawɗo yidde korsinɗo yidde dokkuɗo yidde fodde mum ha timmi en dokki ɗum yewtere nde ceerno Abdullahi Sy ceerno Khalid a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere machallah bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede cukkite noppi moon en naate Yousuf ceerno Khalidou jarano ɗen Yousuf nana dari yeeso Zulikha on debbo mo suuɗi haw yooɗi teni ko joɗɗo kadi o suuɗi haw ɓuuri yodde o waɗi o robbo joɗɗo o waɗi hen ngal ɓurtugal o suɗiri ɗum kanŋe ha yooɗi o uri suudu o uri hoore makko ha uuri ha ɓuuri urde mi rutto seeɗa ceerno Khalid mi yetta toon a haali ɗo hen joom suudu Ifra Karfaso ɗo ko deftere woni ɗo wona mantudemo ko deftere ko kalɗa ko foti ko jangguede debbo kala nde garɗa e mum ene foti jogade kone ñaame kala nde garɗa e galle joom suudu mum ne foti jogade e kala waktu kene ñaame ɗum noon so tawi debbo dañi ɗum ko gorko rokkata ɗum
gorko so rokkata joom suudu mum haalis debbo mum wawade ɗum gorko yo rokku joom suudu mum haalis annene sa rokkama haalis wona comci tan wona paɗe tan wona ɗum ala ƴeew moƴƴinde galle moƴƴina suudu ndu cooda fruiji cooda ñamde cooda ɗum jooɗo so ɓinguel ma heeɗi pewna ɗum joño taw wona ya boutique coodiya kosam yaaga ala debbo ne foti jogade woni ratio cewɗo gonɗo e galle mo ganduɗa keegaɗo joni walla garɗo joni ne wawi ñamde taw gortinani ɗum ko gorko yaltinta pos mum totta debbo ne wasa bonnude e gueɗe bolle puyɗe tontinaji bolle puyɗe comci bolle puyɗe gueɗe bolle puyɗe ala ceerno haali Allah yo moƴƴere ceerno Khalidou Yusuf nana dari yeeso Zuleyha ne suuɗi ha yooɗi ne uuri ɓandu mum suudu mum leeso ngo ne werta ha ɗaati Yusuf nana dari o ɓattima Yusuf o itti ɓurtugal ngal guite ɓutte daneje ɗe Imrul Qaysi sifotono ene huccite makko ceerno Khalidou ɗo henno sinno ko Dawuda Alassane wonno tan fukkoto e leydi yana bone waɗa joni ɗon jarɗen ceerno Khalidou bisimilla maɗa Abdullahi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma payodingal bangal fayida wallahi ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen e mbi Yusuf nene dari to Zuleyha ɗo taw ko e nder suudu kamɓe ɗiɗo caggal Allah innulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam e on saaha Zuleyha ene ñanti ene waɗi ndiɗo cuɗari ene waɗi ureteri urdi o rangani Yusuf o immi o dew dadɗude he e makko e roggo makko joɗɗo o rangani Yusuf o ari hawɓadi Yusuf tan omo watno ɓurtugal e yeeso o ñorti ɓurtugal ngal yeeso ngo yalti boole Zuleyha ko joɗɗo ha yetti nokku kañumne kono jondam Yusuf yejjitinimo jondam makko nde won noon jondam Yusuf heƴata jondam makko kono kankone ko joɗɗo o sifete gaga Yusuf e on saaha o darima yeeso Yusuf o ñorti ɓurtugal ngal Seydi Saar Yusuf yi yeeso ngo nde Yusuf yi yeeso ngo ene dari ene huccite makko kanko mo huccite Yusuf ɓe goɗɗodirani hankkadi nde Yusuf yi yeeso ngo tan Yusuf falani ɓandu mum kono fali hoore nawri hoore nde banggue nano kanko Yusuf o fali hoore nde o nawri hoore nde banggue nano no mo ganduɗa ko gonnoɗen koye habde garɗa ha ɓattiɗa mo gadduɗa yeeso ma ha tolni e yeeso makko mbiɗa sa renakimi yeeso jeese ɗe mbaadi noon ɓe jettodirani ha ɓe memodiri kono o ɓattima Yusuf kanko Zuleyha o ñorti ɓurtugal ngal o daari Yusuf yimo Yusuf fali hoore nde yaari banggue nano e on saaha kanko Zuleyha o heɓɓiti o wi jimmi ko ngara e am mi heblani mama mi pari mi paranima jimmi ko ngara jettoɗami ko ni o wi annabi Yusuf kanko Zuleyha ar e am mi noddima fewde e am mi heblani mama ko Yusuf heɓɓiti haali Yusuf heɓɓiti wi moolare Allah mbiɗe mooli Allah e ma ko noddatami ɗo fewde e mum ko mbiɗe mooli Allah e ɗum mi moolima Allah e ko noddatami e mum ko Seydi Saar mbeɗe heewide ɗo e Adama Alassane walla ɗo e Amadou Tidiane e on ɗon saaha Yusuf falima ay ɗo Yusuf fali ɗo Seydi Saar ko ɗon gartirimi ma konngol e on saaha duttoɗen e haala he Seydi Saar ceerno Khalidou annabaɓe ko renaɓe heddiɓe noon gona renaɓe eskey machallah ɗum ɗo henna ko denaɗo tan wawi rentade ɗum mo renaka wawa rentade ɗum wawa ɗo kala dari ɗo fali dande makko ɗo fali hoore nde banggue nano ceerno Khalidou mo renaka so tawi darima ɗon wona hoore nde faloto subhanallah eskey machallah ceerno Khalidou o noddi Yusuf o haali ko wonno e makko foof ha laaɓiten noon fote makko kanko debbo o
yusuf jaabimamamo holko yusuf ɓeydi hen ceerno Khalidou? seydi Saar mi salminima lawgol ngol mi weltanimama no fewi namdal ma paayodingal. aha o noddi yusuf o haali ko yinno ko fo hankkadi ha laaɓi o mona dari sara yusuf wimo mi moolima Allah e ko noddatami ko. ay joom galle ma o ɗo ko mawɗam ko kilifam te kadi o moƴƴini ñiiɓalam ɗo e galle he. joom galle ma moƴƴini ñiiɓalam ɗo e galle he wadde mindeni mi jamfotako mo e galle makko. mata yejjiti nde garmi nde o wima ko akrimi mathwa teddin ñiiɓal makko ɗo e galle ha. ko noon o wima teddin ñiiɓal makko e galle he. ko noon joom galle ma winuma e am asa añam fana o nattahidahu walada mo jogorɗa jogade ko ɓiye a fotani waddude e mum ɗum ɗo. on noon no sifori foof o teddini ñiiɓalam o moƴƴani kam o jippini kam ala ko waɗanani mi wadde minne fala akhunuhu mi wona janfotoɗomo kanko oɗo mi wona mi jogorani janfademo e nder galle makko. ko jiɗɗa wadde ɗo hako janfa wadde fala akhunuhu fi ahlihi. e on ɗon saaha Zulaykha heɓɓiti wi ɗo henna ala kaltowo ko min tan e ma goni ɗo en mbaɗat ko mbaɗannoɗen gasnen tan goto fo yaha haaju mum wayno en meeɗa wadde hay hunde ni. so haaltama noon ko an kono min mi haaltata te mbaɗanni kadi annene a haaltata sibi a wona jiɗɗo ɗum. joni noon ɗum ɗo ko enen taɗini gon ɗo mbaɗen tan jawnoɗen jehen. kanko Yusuf o wi ala mi watta ɗum mi waɗani ɗum mi jogorani wadde ɗum. kono Allah subhanahu wa ta'ala o wi kanko Yusuf caggal nde Zulaykha himmani yande e makko on kay enen foof eɗen gandi ala ko heddori hankadi kanko kam ko garɗo kanko foof haw laaɓi hay hunde o heddani caggal makko kanko Zulaykha to banggue Yusuf. to ari ɗo so tawi ko vitesse wiyatano koɗo vitesse makko hanno o addidi hay hunde o woppani caggal ko garɗo haw laaɓi kanko Zulaykha. wa amma Yusuf kañumne eno Allah wiiri hay Yusuf himmani Zulaykha nde wonno neɗɗo ko neɗɗo tan. eyyi Zulaykha himmani Yusuf himmani Zulaykha seydi Saar goto foof himmani goɗɗo kono Zulaykha koko kañum golli gollal ngal Yusuf koma yetti nokku kañumne hankkadi ma raw fuɗɗi nanguede seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou neɗɗo kañum rokka tuhiyoji kañum rokka sahawaji ɓoli ndeysan jiiɗo neɗɗo e koyɗol haanga Allah soggi ɗum ari ha e galle ma a waɗi feere ha naati suudu ma oɗon koccodiri ceerno Khalidou ɗo ko kaaɗi goɗɗi gonɗo hen. ceerno Khalidou annabi Yusuf nanay caɗele hakkunde mum e joom suudu laamɗo e himme muɗum no fotiri kala holno waɗi ɗon how wawi ɓoccitaɗo ceerno Khalidou? seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama e namdal ma paayodingal no feewi. annabi Yusuf omo e caɗele e on ɗon saaha sibi so tawi ko wilde wonno ma wiya hay sinno nangaka e dande walla ko kalagal wonno ma wiya hay sinno nangaka e dande o nangama kam e sigue hay sinno mo wawi ɓoccitade. ndiwri kam so nangama e dande ɓoccitade mum weeɓani kono so nangama e sigue wiyete ko nangama ɓayde nane fito suwa taw ɓoccitade kono noon ene wawi ɓoccitade. e on saaha wadde mbiyen Yusuf nangama e sigueji omono fito kono o suwa taw ɓoccitade. Zulaykha himmi wi ɗo ko alay sago ma yettomo caggal ɗum ɓoyani tan ene fuɗɗi wiide ne wadde makko pooɗe duure ene joguino sanamuji e nder suudu he kanko Zulaykha sanamuji togosi. e on saaha kanko Zulaykha o ƴetti
musuwaruji makko o wirnoyi jeese ɗin ɗon sanamuji o wona yafnade ɗi ko yiide wadde ɗo ko yoɓe jaafomo o murni e jeese he sanamuji ɗi ganduɗa pewnira ko leɗɗe pewnira ko jamɗe o muuri e jeese he tekke woto sanamuji ɗi jiide ko jogori waddude e Yusuf ko omo hersiɗi aɗa andi kay ɗum ɗo ko majjere mawde no feewi ko yiyata nanata ñamata yarata yahata ɓosata foofata sa dirtinani ɗum to jooɗiɗo dirtata sa wi aɗa muura e guite mum ko muurata ko hade mum yiide ko gollata ko ngam aɗa andi kañum yiɗa ko gollata ko a ñiŋama ɗo kefere no ñiŋaɗo kefere no ñiŋaɗo hay sinno ni ko wirnata ko ene haɗa ɗum yiide taw no joguino guite aɗa andi ɗum aɗa gonɗini ɗum te kadi aɗa andi kañum yiɗa ko mbatta ko kay a fotani wadde eyyi kono noon tan yo Allah faabo e on saaha o murni guite majji haw gasni o arti ga yenne o wi Yusuf mi anda fo holno jogoɗɗa wadde ha mbasa wadde ko jinmi mbaɗa ko saɗa yiɗi yawde yaade aɗa yiɗi jaam aɗa yiɗi ɓoccitade a waɗat tan sa gasni jaaha kono so wona ɗum mi anda fo holno jogoɗɗa ɓoccitorade ɗo ha mbasa wadde ko jinmi mbaɗa ko o wi noon annabi Yusuf Seydi Saar Allah noon haalni en o wi wala qad hammat bihi wa hamma biha debbo wala qad hammat bihi o himmani Yusuf yande e muɗum e kadi Allah subhanahu wa taala wi wa hamma biha hay Yusuf fanditimomo hay Yusuf kañumne hankadin taw joli e gewhe to banggue ɓernde muɗum Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou mboɗo hewno wiide jewtam alarba buuɗal yurmede kala nde subaka weeli yalti koye jamma gara galle tan tawa mawɗo galle o walla joom galle o ne ɓattina kaccitade tekkudi andu yalti koye jammo so jammo o welani o heɓata ɗum o heɓata tan ko kafe tan e mburu gasi yar jaaha bolol maɗa ɗo jiyata ɗo ceerno Khalidou hakkude e joom galle joom suudu mum ngal ɗo gueɗal ngal Zuleyha noddiɗo hen Yusuf so tawi ngal gueɗal so debbo ɗaɓɓiri ɗum joom galle mum ngal laataki jamma o tan subaka ne heeɓi jeese ɗe wasa labde no fewi hay ñande bottani no heewi wasde welde ni ceerno Khalidou Allah wi no mbiɗa ni goto e mabɓe kala himmani goɗɗo o noɗɗo on yaari ceerno Khalidou caggal ɗiɗo himmeji Seydi Saar mi salminima laawol gongol mbiɗa joni noon goto fo himmani goɗɗo joni noon gollal ngal holno yaari Seydi Saar a jarama Zuleyha himmani Yusuf ne kay himmani Zuleyha ko noon Allah wi kono wonko Allah rewni hen lawla an ra'a burhana rabbi sinno fo wonano Allah hollimo no daɗiri e Zuleyha sinno fo wonano Allah hollimo dalillaji Allah yankago muɗum woodi to Allah rewni Ibnu Abbas wi holno Yusuf daɗiri ɗo e Zuleyha caggal Zuleyha waɗi gueɗe ɗe pop fawi peeje mum fof nangi Yusuf nanni ɗum e damuɗe jeeɗiɗi soki ɗo Yusuf ala fof no waɗi ha yalta omono jogui coktirɗe makko omo mofti o waɗi hunde fo o Yusuf sene yalta tawata koko golli ko yinno golle ko so gollani wadde yaltata ɗo hen te koko soka nene nder te ko damuɗe jeeɗiɗi wona gotal joni noon holno Yusuf dañiri jaam ba makko kanko nabiyullah Yusuf nena leydi Sham to wiyete Kanaan kanko nabiyullah Yusuf o mona Misra hakkude Misra e Kanaan yarante ko balɗe 8 joni noon ɗum ɗo nde kewi nde ba makko tini ine to Kanaan to so wiyama yimɓe poti wallahi won puntaɗo
to ba makko woni to ko toon ba makko weddi jungo muɗum. Jungo ngo ari ha bâtiment walla huɓere nde ɓe goni e nder mum kanko Yusuf e Zulaykha. Jungo ngo fusi bildi nden ɗon huɓere nde ɓe cakki to nder less mum. Jungo ngo fiyoy Yusuf e becce muɗum taw Yusuf himmanimo hankadine yettimo nokku himmanimo ba makko to woni to e to woni ga ko balɗe 6 yarante ba makko weddi jungo mum. Jungo ngo fusi bildi nden ɗon huɓere tawa yiɓe nde sutto jungo ba makko ngo fiimo e becce taw Zulaykha wawa yiide jungo ngo. To fiimo e becce ɗo dahamme gonannoɗe e gorko ha wawa yidde yettade debbo o, on ɗon dahamme yaltiri ko gulɗe peɗeli makko kanko nabiyullahi Yusuf. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy machallah wallahi so yama yimɓe poti a woofi Allah biɗo noon o woofi Allah so wiye yimɓe fof poti wona gonga. Allah wima ko fondani yimɓe ɓurni yoga e yoga ɓurni yoga e yoga aduna gasat yimɓe potata worɓe potata rewɓe potata pucci potata otoji potata haillaji potata gande potata haɗano firto dañe potata celle potata ñabbuji kadi potata hay darɗe men potata hay mbadiji men potata goto foof no Allah tagguiri ɗum. ceerno Khalidou ene nanni saabu waɗoɓe tarihaji haaloɓe tarih Cheikh Oumarul Fouti Tall aɓe meeɗo yano janggoyde Qur'ana yummakko ne unanno gawri wuuro mumen wonɗo yano baali ngari ne ñaama o hoccelo colo willa yettoyo toon ceerno Khalidou eskey ko waliyaɓe donti walla anduɓe leñol annabi sallam donti ɓeɗo annabaaɓe kalten. ceerno Khalidou beele wonko haɗi Yusuf yettademo e hol ko itti sahawa gonɗo e ɓernde makko e yogay konguɗi goɗi ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no fewi namde ma. Ay ko ɗo Yaquba to woni mbiɗen Kanaan leydi Sham ko toon tan weddi jungo mum. Jungo ngo ari fusi bildi huɓere nde ɓe goni nde tawa Yusuf nder fiimo e becce wadde ko Yaquba fiimo e becce nde fiimo hello e becce tan ko ɗon ko yiɗanno ko shahawatu gonannoɗo e gorko ha wawa yidde debbo yaltiri gulɗe peɗeli makko kanko nabiyullahi Yusuf. Kala ko yiɗanno debbo hankkadin yalti e makko ha laaɓi o wawa yidde debbo. So yi debbo omo wawi sikkude ko gorko walla o sikkani ɗum ɗo ko hay hunde. Wadde noon ko ɗum waɗi sababu tuuyo o iwi o hayti yettade Zulaykha. waɗi Allah wi lawla an ra'a burhana rabbihi. Tafsiroɓe mbi lawla oɗo jawabu muɗum kolla jama'aha. Lawla an ra'a burhana rabbihi lawla o jabowol mum kolla jama'aha. Sinno fo wonano Allah hollimo ko taw immi koye ba makko o rendanno e Zulaykha kanko Yusuf alayhi salam. Wadde noon ko Allah haɗimo yettade Zulaykha, Allah noon addanimo dalil o immi ko e ba makko e hoddiroji Allah e bawɗe mum ko Allah yiɗi wadde foof. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ala ko ronki. Wadde noon e on ɗon saha tuuyo makko yalti. Joni holno o yaltiri e on ɗon nokku. Tuuyo makko yalti ha laaɓi o natti yidde debbo kanko nabiyullah Yusuf alayhi salam. E on ɗon saha tan o yi Jibril, o waɗini guite makko tan o yi Jibril ene iwri bange dow bange makko ñaamo. Jibrilu wimo oto wadde ko jiɗɗa wadde ko yiɗi mbaɗa ko woto waɗ ɗum de. Jibril wimo so tawi a waɗi ko yiɗi mbaɗa ko a momtama e diwan annabaaɓe, annabagal ma momtama ha laaɓi. Kalne mbaɗɗa ɗum annabagal ma yeehi ha laaɓi hay hunde a heddoraki.
ayi Yusuf ay to gonɗa ɗo so tawi ɗa rendani e makko ɗo ka diwri aɗana hakkude weeyo aɗana e hakkude weeyo dow asman gonɗa hay hunde wawanama hay goto wawa jaggoydema kono ay sa yettimomo a wonti diwri ndi bibje mum ɓora laaci mum ɓora wedda e nangue mettelli ene ŋaaya e mum ene piɗa ɗum wawa hay willude ko noon mbayata sa yettimomo o wi sa yettakimo ɗo a yettakimo ɗo kadi mbaɗa kono ngaari ndi ganduɗa hay goto hattanani ɗum sa yettimomo mbaɗa kono ngaari tonggadi silama ne fawa e dande mum taw ko belki ala ko heddi sowona hirse. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi si bindowo ɓayre Yusuf wadde hen belwel ngel wadde hen ñakoɓere ne looto on rentota ko wayno Zuleyha en ni ala wawa ɗo o rentotako est ce que annabaɓe ko renaɓe ceerno Yaquba e annabagal mum Yusuf e annabagal mum Jibril e wonde ɗum nelaɗo mo Allah suɓi ene nel ɗum e aduna o ceerno Khalidou est ce que so wonan denaɗo ɓeɗo fof garata enen en denaka ko yo Allah yaafo men kala ko mbaɗɗen ceerno Khalid ɗo ɗo jarteɗo en calminiɗo hen ceerno Mahmoudou Sow gorko mo koɓɓillo gandol laaɓaɗo gandal bawɗo Qur'anil Karim kono kadi kawniɗo maroy saaha goto momin kalan moon kawnigol makko holko tagi kawniɗo bawɗo Qur'ana kono kawniɗo no fewi to banggue no Allah lowire makko ɗo Qur'anil Karim kawniɗo ceerno saaha mo aroy kalin en calminin ɗon ceerno Boubacara Gaye almudo ceerno Hamdou Rabbi gadiɗo yuɓɓinde takkusana ceerno Hamdou Rabbi to Nouakchott neɗɗo moƴƴo laaɓɗo reedu min jaadema ko ha wuuro Ali Guelel ha to Nouakchott kala ɗum noon ceerno Boubou laaɓaɗo gandal no moƴƴi ceerno Khalidou ko ni Jibrilu wimo kanko annabi Yusufa ɓaydi Jibrilu wini annabi Yusufa holno annabi Yusufa waɗi ceerno Khalidou. eyyi Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma ko ni Jibrilu wimo kanko Yusuf to dariɗo sa yettima oɗo debbo de mbaɗa kono ngaari lelnadi ene yiiɗi hirsede joni joni ene tonga walla ni hirsama ma yi mettelli e kordolli naati e galladi mum e kine mum ndin ngaari ala ko wawi e ɗiɗo kordolli walla ɗiɗo mettelli wadde Yusuf Jibrilu famminimo to dariɗo haade makko yettade Zuleyha holno wayi so yettima Zuleyha holno jogori watude o faami ɗum e on ɗon saaha o suɓaki waade no Jibril wimo so yettima Zuleyha no foti waade ni kanko o suɓaki ɗum o suɓaki momtede e talki annabaaɓe inde makko momtede toon o sohlani ɗum kanko Yusuf sabi Yusuf wimo sa yettima oɗo Zuleyha a momtama e talki e ɓatakuji annabaaɓe hankadi indema ittama toon ha laaɓi a natti wonde annabi. Seydi Saar ko ɗon tan Jibrilu ene haalda e makko Jibrilu wimo ndar damugal ɗo natirda suudu nduɗo dok paya toon o yetti o nangi bafal ngal koko soki o rutti o arti Jibril wimo rutto e maggal yah o dogi o faye damal he nde o yetteto damal ngal ha o mema damal ngal udditi hay goto memani ɗum nde damal ngal udditi tan o dogi o yalti kanko nabiyullah Yusuf o dogi o fayi e damal ɗimmal ngal hade makko yettade damal ngal kadi sokti hay goto soktani ɗum o ɓenni ɗum waɗi Zuleyha yi ɗum kañum ne rewi e makko ene yiiɗi yaade heftomo beele ina nanggamo ene wawa waddude e makko ko yinno waddude e makko ko o dogi omo yiiɗi yaltude omo rewa e damude jeeɗiɗi he kala damugal ngal o yetti kanko annabi Yusuf ngal damugal uddito o ɓenna o yawta kala damugal ngal o yetti ngal damugal uddito o ɓenna o yawta
ha timmi damude jeegom kono haɗata e on saha fof Zulaykha ina rewi e makko ina yiɗi heftade mo gam naggamo o wasa yaltude wawa hokkudemo ko yiɗi ko ha ɓe jetti damugal cakkitigal battugal jeeɗiɗi so tawi aɗa yalta caggal nde gummiɗa nde suudu makko to damugal cakkitogal tan jalta boowal ha laaɓa ɓe jettigal tan keddiɗe fof cokti koye mumen o yettigal ngal sali soktade o nangi o wone bippude omo fooɗa kanko Yusuf damugal ngal sali udditade ko ɗon Zulaykha tawimo nangi wutte makko caggal fooɗi wutte o seeki kisa ko ɗon tan damal ngal udditi ɓe tawi lamɗo o ene dari e damal he Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalid Abdullahi Saar jarama yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah nurɗin gandal ngal ɓeyda barke o ɓeyda softende ɓeyda witto ngo yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno yo Allah yoɓe moƴƴere wallahi ko ni de ceerno Khalidou aɗa andi Allah ko Allah tan kala ko wona Allah kadi Allah kala kene waɗa e neɗɗo waɗanta yimɓeɓe koko foti hakkillaji mabɓe ay Jibril nana wiyamo dok ene wawno suddemo tan nawamo yaltinamo ɗon kono ala Allah waɗata koko heeƴe haqqille neɗɗo Allah watta ko heƴata haqqille neɗɗo ɗum ne kadi ne jeeya yimɓe haaloɓe yoɓe kaalat ko heeƴe haqqillaji yimɓe ceerno Khalidou no ɓettirta haala Allah ka no ardini ha naata e noppi yimɓe deeƴa ɗum ɗo henna ko hunde mawde ceerno Khalidou baafal udditima lamɗo nani kono gartaten ko ni ɓe mbaddi hol konngol gongol ari hen ceerno Khalid Abdoulaye Sy. Eyi Seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama ko ni ɓe mbaddi won konngol ko ni wi won konngol wi ala ko Allah subhanahu wa taala noddi Jibrilu o wi Jibrilu yawno yahan maccuɗam o biyeteɗo Yusuf o ko adinde o yanata e ngol ɗo goofol Jibrilu yawni yetti Yusuf o wi Yusuf aɗa golla golle janfotoɓe te an aɗa winda to diwan hulɓe Allah koye hulɓe Allah jeeɗa ɗon tan Jibrilu dogi o huccite damugal he o dogi damugal ngal udditi laawol gadigol ngal udditaki kono o rutti o faya maggal ngal udditi laawol ɗimmol ɗum kam yiyama banggue Europe ga gara ha ɓattoɗa damal udditone wayno leydi yettima ha to men to joni wadde noon kala ko jiiɗa hande wonto ɗum iwi e on ɗon saaha ɓe jettima damugal cakkirigal ngal damal ngal sali udditade Seydi Sar ngal damal sali udditade o woni e waddude maggal ngal uddito kanko Yusuf damal sali kisa ko ɗon Zulaykha tawimo Zulaykha nangi wutte makko ene fooɗa ngam o ara ɗo fooɗi ɗo tan wutte o seeki ɗo wutte o seeki ɗo tan damal ngal udditi damal ngal udditade e yiideɓe joom galle mum Zulaykha o hono lamɗo connoɗo Yusuf o ine dari Zulaykha nene caggal Yusuf nene yeeso makko o fooɗi wutte o seekima damuɗe ɗen gudditima tan e yiideɓe gorko ene dari ene yinno nadde woni gotum aɗa andi ɗo jiiɓoto Seydi Sar ɗo jiiɓoto e on ɗon saaha noon lamɗo o daariɓe lamɗo o haawa no feewi lamɗo o yi habaru no wayni lamɗo o wi yo wood ko kalɗon mi nana kaale ko nanoto mi nana ko kalɗon joni ɗon e ɗon Zulaykha fadani ha ɓooyi kañum kam adi haalde kañum kam ko kañum adi yaltinde konngol muɗum Zulaykha heɓɓiti wi o huccite joom galle makko o heɓɓiti o wi ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim ni o wi hol jobdi o dardude joom suuduma jina man arada bi ahlika su'a on dardude joom suuduma jina kam hol jobdi mum ay o fonno ko dejjude kam wona ko namdal
o fada ha lamɗo o haala kono kanko Zuleyha o fadani konngol arti e ma Seydi Saar on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalid hunde wahlitima joni joni tan to ko beelema jogonno wonde ga henno ko kulol jogori latade ga henno hol lamdal gongal o ɓeydi hen kanko debbo ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama kadi e namdal ma mbiɗa hol namdal gongal ngal o ɓeydi hen ɓayde o fadani o lamdimo fonno ko fadde o fadani joni o lamdimo gasni kadi o ɓeydi hen haala holkan haala aɗa andi o wi ko holko woni jobdi on garɗo e galle ma o darde cuddiɗo ma jina o gasni o fonno ko fadde o jaabe o rutti o jabti o wi illa an yusjana aw adabun alim o wi aha mbiɗa andi ni komin namdiɗo kono noon mbiɗa andi so wona tan jomum soke seeɗa walla ni fiye seeɗa aw adabun alimun fiye seeɗa tan ayi ɗum ɗo o wi Yusuf ha joni omo yiiɗi Yusuf o yiiɗa Yusuf lefte o yiiɗa Yusuf loro o yiiɗi tan ko Yusuf yo ɓattomo woɗi anduɓe mbi o yiɗa Yusuf soke o haali kaso kono o andu hen o ala goɗɗum ko haali sinno o yinno ko Yusuf soke wasa yaltude o wiyata ko illa jaalahu minal masjunina eyi ni o wiyanno nden firti ko yiiɗi kon ko Yusuf soke ha laaɓa taw yaltata hay sinno ene yalta wona joni kono o wi ko illa yusjana so wona o soke seeɗa tan o yalta aw adabun alim walla o fiye seeɗa o fiye seeɗa ko ɗum o wi Yusuf wadde noon o haali kaɗo haala kanko oɗo Zuleyha o haalni joom galle makko o kaɗo haala o wi min kam namdima ɗaɓɓirɗo galle ma kam jina joom suudu ma on kam on hol jobdi mum o rutti kadi o jaabi so wona o soke walla o fiye seeɗa fiye tan loosi seeɗa ɗon tan Yusuf nde nani kañumne o haali kaɗo haala kañumne ene yiiɗi dandude hoore muɗum kanko Yusuf o heɓɓiti kanko ne woni haalde kanko Yusuf aha waɗi wiya qala hiya rawadatni an nafsi o wi lamɗo o oɗo debbo ko kanko ɗaɓɓimi ga hooram min kanko ɗaɓɓimi ga hooram min nde o ɗaɓɓimi nde noon dogmi nde dogmi nde o hefti kam ɗo henne to ndiyiɗa mboɗo dariɗo komi dogɗomo ko nder suudu makko o nodduno kam o noddi kam noon o ɗaɓɓirimi hooram yomi yettomo mi jaɓani o yiɗi forsude min dogmi min Yusuf garmi noon ha jettimi ngal ɗo dammugal ngal sali udditade o nangi wuttamo fooɗi o seeki wuttamo ɗum waɗi min tawma ɗo aɗa dari lamɗo ko ni de ɗum sifori Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalid ɓe battinima e ñawore goto fof nana hujjo est ce que aɗuna ceerno Khalidou o haali ko kanko debbo lamɗo o kanko Zuleyha caggal ko Yusuf haali ko lamɗo o wiɗon ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no fewi kadi e namdal ma paayo dingal e on saaha o haali ko kanko Zuleyha o yiɗa noon Yusuf ɓooya to kasoto ɗum addanimo haalde ngol ɗo konngol so wona ɗum o wiyatno illa jaalahu min al masjunin eyyi no Firawna wino annabi Musa ni Firawna winomo la aj'alannaka min al masjunin joni noon Yusuf kañumne ene dandino hoore mum kañumne haali ko e on ɗon saaha lamɗo o nani haala Zuleyha o nani haala Yusuf o deƴƴi o woni e miijade kanko lamɗo o woni e miijade holko foti wadde o nani haala Yusuf o nani haala Zuleyha o woni e miijade kanko lamɗo holko foti wadde
omo dari yeeso maɓɓe eɓe kuccite maɓɓe kamɓe e makko kamɓe ɗiɗo o ndaara Zuleyha laawol ngol ɗo kadi o waylita hoore nde o artira guite ɗe e Yusuf kadi o ndaara ɗum o ndaara kadi Zuleyha kanko laamɗo o artira guite ɗe e Yusuf o wona e ndaarde ɓe e on ɗon sahaa kanko Zuleyha korɗo makko o ari ɗon e ɗon seetti haala ka o wi laamɗo min de mbiɗa wawi seedade ko min yiiɗi guitam ɗeɗo Yusuf ene yaha to nder galle to ene naatoya to Zuleyha omo moyto omo yaara seeso no gujjo waɗata ni ko min yiiɗi guitam ɗeɗo kanko Yusuf omo moyto omo naatoya to nder Zuleyha jeeya tan oɗo debbo ko haali ko e kadi ko kanko e Zuleyha ndendi feere e kadi o namdaka kanko debbo korɗo o ala o artan o liɓi ngol ɗo konngol o haalan ɗum lamɗo o Seydi Saar yewtere men ko ɗo haɗata holno Yusuf waddi e lamɗo e on saaha hakkuno Yusuf e Zuleyha hol dañƴo gonga e on saaha e kadi gonga o holno feeñiri hol gadduɗo gonga o holto iwi e kadi holto wattindi holno ɓenniri so Allah jaaɓi ko ñalawma janggo o garoyten hen yo Allah hokku en hawrude hen inchallahu taala Seydi Saar mi duwanimama ko gonumami duwanade balɗe juɗɗe battane moƴƴe cellal kisal nden ko Allah keeri ko en calmini bandiraɓe foof ɗo goni en duwanima ɗumen ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalidou Sy gorko mo soringo kono taweteɗo ɗo en e Paris lamorgo France oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokku en hawrude e janggo e on saaha jokken golle inchallahu taala يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويلا يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويلا الله تجيتك Oburni daha taga kahonoma bodo winde Allah tagi tago oburni daha taga kahonoma bodo winde yimo bengo ceerno Khalidou Abdullahi Sy a jarama golle ma jooɗi peewi ko duwiɗa ko kala en mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina yo Allah subhanahu wa taala yoɓe moƴƴere koni tigui woni tariha Yusuf ɗum ɗo foof noon ko ha janggen hen perten hen ganden oɗo annabi Allah biyeteɗo Yusuf walla ni biyetenoɗo Yusuf waddama ɗum Allah subhanahu wa taala ne fillano ɗum annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallama ha wona ɗum humpito nde tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede ɗum ɗo kala ko a kumpito ɗon ganden kalan ɗon e ɗemgal mon fulfulde lamde ceer humpito ɗon gandon paamon koni yaari annene jangga hen aduna janggo jangguina hen ɓiye aduna janggode tawno aduna woni hen komo adima e suudu kala yimare heno jaalal kala ko haala won kaldaɗo kala ko haala wonko jeeyi sababu ɗum haala ceerno dande welde ñuñore nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga en calmini almudagu ngu kala e dow inde maɗa koɗo men ko ceerno Khalidou Abdullahi Sy gorko mo soringo en calmini dendagal sernaɓe foof e dow inde maɗa to kaɓirɗe to ko musidɗo men Seydou Abouba en calmini dendagal haralle ɓe kala e dow inde maɗa ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon seydi moon Sar Abdullahi Saar gorko mon dulumaji nawtama ha to wudduru ɗo weela kosam jeeyaɗo debbo tedduɗo joom jurum karay sira moƴƴo laaɓɗo reedu julɗo haqiqa kala ko dañi koko renɗa ɗum noon calmina en dendagal rendo e dendagal leñol ngol kala musidɓe tedduɓe aadi men ko janggo so haaji jomiraɗo ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe Musa Khalilu yerala e jeyi dadiriko
sabi ɓorɗo windere otolin to gasata kala fomoroka ɓural kolese ɓure ɓuroɗo windere otolin to gasata kala fomoroka ɓural kolese ɓure ɓuroɗo windere ala e annabi mo Allah julno sowona yasin ɓuroɗo windere ala e annabi mo Allah julno sowona yasin ɓuroɗo windere lifo mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa ko ɓurɗo windere lifo mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo windere ngabbani dow kammo